bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV to gonɗon no gonirɗon yo jaam e kisal wone moon en garti hande fiilde lefol moon ngol gandanɗa hoorema ko émission biyeteɗo KUCCUM hewno filande on lefol ngol ko Amadou Moussa Anne gonɗo hande e Diambow enen calminamo au passage no feewi ɗum noon en mbawa so wona salminde e jarnade e weltanade dendagal yeeɓiyankoɓe men to mbawi wonde nder dundu Baba Adama kala en gartidi e Abou Diop lewlowal pinal ngam yewtidde makko gandanɗa hoorema ko kañum woni jole gonɗe ɗo e nder leydi Sénégal e bowal leydi Sénégal haade men arde e nder bundi émission en tottat konngol hono mawɗo Abou Diop ardi bonnani lewlowal pinal caggal ndo min tottuma konngol holko kaldata e bandiraɓe jarama Abba Sarr mi salmini kala yeeɓiyankoɓe Piindi TV e heeɗiyankoɓe Piindi radio gollotoɓe ɗo ɓe jejjittaki sukay mawɗo debbo e gorko en jettima sababu Moussa wi ha ɗum ɗo daña woni Daouda Moussa Dia le premier questeur à l'Assemblée nationale donade Amadou Moussa Anne yo Allah wat dewgal ngal dewgal jaam wona dewgal moƴƴal nanodiral waɗa ɓesgu waɗa arsugo ha yaaja salminama cuwama yettama salminde Djiby Dieng joguiɗo caméra o a jarama ko noon mawɗo Abou Diop Allah jarama a jarama hande enen jogori fuɗɗerade namdal men garowniwal ko alhaali Benno Bokk Yakar en ji Benno Bokk Yakar guila hoorejo leydi ndi waɗi déclaration mum le 3 juillet ɓennuɗo wonde jeyetake e sumgoji 2024 ha hande ronkama andede hol jogorɗo lomtademo Abou ɗum woni kawisi woni jacre e nder leydi Sénégal ha hande hoorejo leydi ndi no fada hande ñalawma hande o ni en jaa e ñalli biyanoɗi e wonde ene wawi o yaltino hol jogorɗo hande somola ɗo e aljuma hande alarba hande o a jarama Abbas haalam hen juutta eɗen jettamo leydi président Macky Sall e cuusal ngal jogui e fayidagal ngal jogui wiɗo ƴamta lefol laamu ɗo adde leydi ndi ɗo to banggue golle to banggue nafoore to banggue daradia e faggudu on wawno waddana yo e mawɓe leyɗele cuusal ngal o jogui huccidde ɓesgu Sénégal woodi sewa makko ɓe jiiɗa ko haali ko yinnoɓe yo jokku o wi mi ƴamtani lefol laamu ko pellital ko cuusal eɗen jettamo ɗum ko fayida mo jogui fayida mo jogui wiide dendagal jiɗɗo lomtade yo ar suuta junngo muɗum Abbas ɗo so hay goto suutani junngo muɗum yo jogo fayida makko e kadi o rutti o wi kala jiɗɗo yo haal goto fof kadi wiiɗa so tawi ɗum woodi ɓe mbimo kadi yo suɓo kanko mawɗo leydi ndi yo suɓo omo wone suɓade o gaynani wooda mbiɗo somi suɓama mi komi jahowo somi suɓaki komi jahowo wooda mbiɗo wiyata caggal Abbas mi wiyata caggal Djiby Dieng wooda mbiɗo min ko ni fotani addandemo ganummo saabu fayida e cuusal ngal joni ngal ɓuuri sattude so huccide ɓesgu leydi Sénégal kala e saaha nde wiyete ko baɗowo o watta leydi no fusa o jaɓa woppude ɗum o fotani ande ɗum ɗo kamɓe fof kanko suwiɓe hayso tawi ko gonga kanko wonde e mabɓe kamɓe jaade makko kamɓe liggodi jawdi mabɓe doole mabɓe ndendi parti o ko parti politique wona diine ko gonga goto mabɓe fof no foti ƴamde ɓe mbasa anudemo soɓe jogoyi anudemo o jogo fayida makko o wiya cuɓimi ko Samba walla Demba on Samba e Demba mo cuɓimi jinmi ko enen kala yen ndewa hen saabu sen mbasi laamu janggo so tana ari enen fof ken heɓoyoɓe ko heddi hen mi haalino ñanden alay saago waɗa leela mawɗo leydi ne wawi yidde Abbas Sarr o anda o hoolo Abbas mi wi kala jeeyɗo kosam peɗelima moddat te mamen laaƴade hen kala gaddiɗo galle walla entreprise walla leydi wonɗo juuɗe ma moddi hay soko seeɗa donc saɗa ya jiɗɗa lumtinde ko cuurowoma suura ɓesgu ma suura yimɓe ma jokkitan ma eɓɓoje joguinoɗa de ko gonga ɗum noon aɗa wawi hoolade Abbas Sarr leydi ndi min koolaki Abbas min gandamo ɗo ko ganummo aɗa wawi wiide ɓe jarnoɓe hankinde mi wawami alande wallannoɓe min dokka jawdi mumen ɓe darde am jamma ñalawma mbo totta hen goto taw yimɓe ganda ɓen walla jiiɗa ɓen wadde ɗo ko ganummaji kono foof dey ala ko haalotako woodi koɗo haalotako eno haaldotako ala sago ko kalota tigi ko poɗɗo haalde heddi tan ko ƴetta fayida makko ko kaari cuɓimi heddi noon a wi Benno Bokk Yakar mi wino ñanden yeewi koko natti koko natti yewde ko fusi ayi ɓe nana ndumba ɓe nana mbaɗa campagne Benno ko ɗon fayi hetto ko tooke ɗe holto haɗata kala nde o suuɓi ma o yaa e banggue mumen
kono alay sago subo o foti ko subade uttimɓe guumu gamalde parrainage o nan ɗon yahoɓe jahettoɓe keddo ɓe puɗɗo campagne mabɓe yo jogo on fayida e haala dabɓa ko noon mawɗo Abou a weltanama kono noon enen jinno ruttitade caggal seeɗa saabu hoorejo leydi ndi wonko waɗi ko meeɗa waɗede leydi Sénégal so ƴeew laamu no wayi welde mawɗo Abou Diop daroɗa mbiya e wonde te laawol en rokkuma wawde wadde yimɓe ɓe gonɗa ene jiɗanma ene jiiɗi ya won darɗa mbiya yoni an a hayti wadde ɗum ni holko ɗum findinat e leñol ngol walla holko ɗum siftinat leñol ngol e ley enen joguino mbadiji baɗi noonete arande Sénégal ko no saɗɗi e leyɗele joguiɗe juɓɓude Sénégal joguiɗi Senghor wadde duuɓi muɗum nogas gayna totta Abdou Diouf fadani wiya woppi totta ɗum jokkite manda mum Abdou Diouf hawe jaɓa hawama totta Ablaye Wade jaɓa hawama totta président Macky Sall Macky foti tan ko yonnude woto Allah wat on wawno hawede kankone o yonno totta kono o jaɓani ha o hawe ko waɗi ko wona ko heewe Afrique Amadou Toumane Touré waɗi ɗum yuɓɓinde élection ngaji tawa kañum ala hen eko nandi hen ɗum ko teddugal ko fayida mo jogui jinmi wiide noon ko fayida mo dañi hande e nder Afrique fayida mo dañi e nder aduna o fayida mo dañi e nder leydi ndi hoto saabu Samba walla Demba gilli makko e Samba walla Demba mi yata e Samba mi yata e Amadou mi yata e Demba addanmo wasde teddugal makko ha ina bona e juuɗe makko ɗum ko o fotani jabde ɗum jabɗo o wiya ko kaye cuɓimi ndewe caggal muɗum ene fonde caggal mum caliɗo so yeehi o wiya en dendade lawol a yadani am saabu koɓe kalno ko so wonno gonga ɓe gandatamo ɓe deƴat tan o wiya mi suɓima kaye ɓe ndawa e makko kono yooɓe paam hoto ɓe cikku wonde Ousmane Sonko noon soka e yeewi yeehi ha Samba nagam o ɗin militaji ne nguuri mayani te gatta hay goto e mabɓe ko ɓuuri hewde yooɓe ndento sikkude goyma fof sima on ko wawi dañde fonno hande tan noɓe mbirimo min jaaɓi mo cuɓiɗa foof o wimo suɓima kaari ɓe ndawa caggal makko so mbaɗani ɗum koto bonnu fayida makko kanko yo suɓa mo yiiɗi o walla ɗum o yaada e mum ala e mabɓe fof cuɓeteɗe joguiɗo programme mo waɗi leydi he mo wona mo waɗi kanko ko jaɓat makko tan ɓe ndewata ko gonga kanko hoorejo leydi ndi o ari laamu ngu ko 2012 enen gandi won gorko mo gandanɗa hoore ma jonaɗo tiɗɗo jaggonornoɗomo ha tiiɗ en wiye Harouna Dia hande Harouna Dia so tawi walari waɗi walla so tawi ko gandanɗa hoore ma vraiment hande on foti wawde nanngude henete hol cikkuɗa toon fota wonde darde Harouna Dia et surtout par ce que omo sohla e leydi ndi no hannirta ni aɗa andi ko ɗon min ñanden min Amadou min puɗɗinoma hen seeɗa ɗo min goppirno ko Harouna e hono Harouna en kono noon mbiyen kanko ɓurno feeñde hen e on saaha mi wi ñande hen Harouna wona politicien Harouna ko neɗɗo faggudu saabu nde o haali wende boosaɓe wonde mi meeɗa haalde e meeting mi meeɗa jabde wadde politique min mi meeɗa suuttade komi cuuɗinoɗo kono ko yiddami président Macky Sall mami yaade makko mi wonda e makko mi duusamo ko joguimi fof mi waɗa hen ha o acca laamu so acci mi acca ɗum sino ko politicien normal wiyata noon saabu janggo leydi ndi wawi sohloydemo taw wona kanko sohli leydi ndi ko leydi ndi sohlamo yo ar joguino ɗum e leydi ndi ko ganda ko ingénieur ko fanniyanke banggue ndema ko fanniyanke banggue ɓamtare o jaɓani gollade pelle laamu o jaɓani gollade pelle ngal laamu yankoje ko gandal makko o yaltini holle aduna o liggini hoore makko ho dañi on leydi ndi ne sohla ɗum ene sohla hono mumen waɗi ɗum ko wasi wonde politicien e gueɗal keddigal ngal en jii hande o ala bawɗo ƴamde leydi ndi e kamɓe wiyeteɓe ne cohli laamu ɓe ala hen mo sohlani mum ette ko kalɗo hanana ñuumbiɗo jawɗo jamma walla jawɗo ñalawma hokkuma yew yo Allah yima yaafo Adama Samba daɗi mo kaadar Adama hade mo wurtade e jomum o wi am dumunna o wi ñaaguimami Abou Diop ko wallami e Harouna Dia min holko saabi o wi nde kaɓete min mboɗo yalti e PDS mboɗo faati e APR haya kaɓami nde kanko goto jooɗi tan noddimi neldimi million ngaji ɗiɗi wimi nda wallito mi yanimo anda ko boɗejo mi anda ko ɓalejo ha mi yiiɗi yiidemo mi wiyamo Allah jaamo jaama baɗono Souleymane Diak mo radio Kolda kañumne ko noon e woɓɓe wadde kala mbinoɗo mbo ɗiɗi Macky Sall e laamu mum l'an 2012 walla guila l'an 2018 guila e dekkal ngor ha yetti APR ha yetti Benno Bokk Yakar Harouna so tini jawdi mum waɗa e maɗa wadde on ko cohleteɗo e leydi ndi mboɗo heewide mo ina itta jawdi mum ina hokka miskineɓe ne walla laamu so laamu totti ɗum ma yettin
mo ganduɗa addu babe mum tan ha damal mairie walla damal bio jooɗi ko ma dañi hunde nde saggina ina itta hen so tawi nelama yettinta wadde ko cohleteɗo hande o mawlidi hooyo mum ɓe wina ñande en so tawi ɓe majjodiri ko dawgol jamma ñalawma en jiiban li o en 2019 pour Macky Sall wawa gagnade ñande fof hawno koko nodda o waɗi ko heewani wadde min jii o waɗi meeting ngaji jamma o waɗi meeting ngaji ñalawma ko ɓurno salade ɗum ko gulali ɗum ko luukali ngam yo Macky Sall gaño wiidemo leydi ndi dañi gartam dañi pétrole dañi naggam so paama juuɗe won ɓen koko bujjito e juuɗe meɗen wadde on ko cohleteɗo ñande kala joguiɗo jokkodire caggal leydi bawonɗo hooyo mum ko cohleteɗo ñande kala caliɗo nadde laamu yiiɗa wonde hay ministre on ko cohleteɗo wadde joomum no wawi wiide min sohlani mais ɓesgu leydi ndi wiya minen emin cohli baɗono ma ni emin cohli baɗono ma ni saabu darde ma e ballal ma wonko nafata e men wadde ɗo ɗo kalten ala e mabɓe mo noddatamo heddi hen komi anda holmo wondi e holmo jogoy wondoyde walla beele kanko ɗo ko Macky Sall kala mo cuɓiɗami yaada e muɗum donc namdal kono noon ala mo sohlanimo sababude min ka nanmi hawno ko mboɗo jangguina Pulaar guila guurki koliyaɓe guila hedde 86 7 e mbemo baba koppareji omo wallita ndema omo wallita gaynaka omo wallita awo omo waɗa jardin ngaji nden ko nana probléme politique hawno probléme mum ko yo Afrique wawan hooyo mum natta yowitade e leyɗele dolnuɗe hawno probléme mum caɗele mum ko yo Sénégal wawan hooyo mum to banggue ndema banggue awo faggudu gaynaka e finnam gollagal yo serta heegue hawno wonno caɗele mum ko habde ɗeɗo ɗalle ɗe kalten adda eɓɓoji ko fate ndema ko fate sabanaga mum wadde on darima guila soir nde président Macky Sall feeñi tan hankkante jingol naati hen goɗɗum naati hen yidde waylo waylo naati hen e famnodemo mataw Allah na hokka Macky Sall dañde ngal ɗo gueɗal ɗowde Sénégal haytinɗum yettin ɗum ɗo to banggue faggudu du to banggue en jii mahanteje ɗe en jii to banggue golle ɗe en jii to banggue jangde en jii foof ɗum wano wonta ko ɗum saabi ɗum ko noon kanko Harouna beela a sikkani so tawi jangge jaam hoorejo leydi ndi suuɓima neɗɗo o yaade mum beela aɗa jogui yakar tigui rigui e caggal kay ko golle ɗo golli no mbayi wadde fayida e nder leydi ndi e gandal makko e timmal makko beela a sikkani kala ɗo waali ene wawi kañum wawa ƴettude leydi ndi jangge jaam eyyi politique ne boni balɗe weeɓani yawande kono mboɗo andi kam min mi yii hakkude premier deuxiéme tour mi haalta ni ko président Macky Sall haali ko waɗan ɗum wonde nde haɓetende nde yaltina galle mum nde ko Daouda o e Mayam Faysal jahanno jamma ko président Macky Sall haalɗum journal haalɗum ɓe jahanno jamma jilni ɗum nokku ha dañi ɗo woni ɗum mi haalani ko Macky Sall wi galle muɗum o no wano mawnude ɓe mahani ɗum waɗa ɗum hunde foof ala ni ko waɗe galle he hakke e galle o mawnude ko haalno ƴetti foof soodo caggal leydi so Dubai mi anda Hong Kong addi ha Burkina otoji gaddan ɗum feere fof ha gasi ha laaɓi mi haalani ɗum foof nanɗon fawi wadde no mbiɗani bawɗo wadde ɗum baɗirowo ɗum ena waɗira noon ina wawi so tawi no wayno wano ni heddi noon ko politique jobdi mum ñamlude politique moƴƴere ɓe moƴƴere weeɓani politique wayi ko so ndungu toɓi beeli kewni diƴƴi jewnima e kolade maaje mbaɗi ndiyam hoore ndiyam gadnam ɗam addata ko koye baalen addata ko kuucuuci addata ko nguufa addata ko ndiyam mettuɗam kaɗɗam ɗum woni guidiɗo nadde politique o waɗa jalnu waɗa noon fof so yaha ɓooyi ma e bippiti nguuri waɗi jabbama cuñalngal wada fottoyɓe hen wadde hawnan potti konde muusi nde weli nde ne wawi woɓɓe ngari natti hen talɓini ɗumen to banggue politique wadde janggo so tawi kanko ɓiɗɗo leydi ndi kanko hoore makko o andi oɗo mawledi ndi suɓima oɗo mo suuɓi ɗum o omo andi wawa walla jogani yaade ina wawi o ƴeewa goɗɗo mo andi no hono makko e ni ɓe gandina ɓamtole ndiji ɗen ko ɓamtara leydi ndi o wiye jaadum koye kaari ɗum no wawi wonde manam o wasa yadude e sumgo hoorejo leydi ndi non ko politique tan no wawi wonde mi wima nane mawɗo leydi ndi kañum andi cuurowo ɗum e jabanowo ɗum so wi kirden so wi jehen suwa ɗum caggal mum wonmo yimɓeɓe mbawi suɓade taw mawledi ndi ne andi o mi hoolaki ɗum janggo no wawi waddemi jottal waɗa ko bonnanimi Abdou Diouf nde ƴettata laamu Senghor wima ko konngol gotol tan ñaguimami o holngol o wi yimɓeɓe god mbadnoɓe ɓe Amadou Cissé Diagne Malick Sissoko en Maguello en Amadou Keldo Sall ko Mondou Fen Diouf Assane Seck Djibo Ka nagam o goppaɓe laamu Jacques Foka France ari o haalan ɗum wiyamo wi eyi ha keeɓa laamu lebbi jeegom e haalan ma no mbatta o wi Senghor mi jaaɓi Abdou Diouf heeɓi laamu lebbi jeegom Jacques Foka wi rewɓe kam foof haalaɓe
sabu battane Senghor yiɗi no addo Abdou Diouf addo ar cegam be kap ngo politique way non holko saabi so tawi an hande a waɗama joom wo cuuɗi moɗon tawa ka suka mawɓe kaalaji ɓe ko fedde bama en ɓen jogui kaalaji ɗi son mbaɗi bato janggo ayi goto ma waɗi ko ooñi est ce que aɗa wawi ɗum wiide Babacar mbaɗɗa ko wona noon sa wiɓe mbiye minen bama gonnoɗo jaggo hunde ma minen ha sabba nangamo neɗɗo wawata laamade haala ko yiɗi haalde wadde ko wonde kiƴu men ɗum ko hol mo ganduɗa hande ko ɗon tolni wadde hawna e baɗɗo moɗon ɗum foof hande hade ko politique hande min joguiɗo mbawi sertude saabu so wiyama hande Ali Ngoy ko jahano o hoore mum no wanno e makki ni wiyama Amadou Ba ko jahawo no wanno e makki ni Abdoulaye Daouda kañum hoore mum so dañani ko jahawo so wiyaka no wanno e makki ni e woɓɓe waɓe noon ɗum firti koko addi kan haala ko no wawi addude hawno janggo wiya minne mi yadani o jaadumi koye oɗo saabu ko oɗo joguimi jikki no wawi nafde Sénégal ko noon ko oɗo o jogui jikki no wawi nafde Sénégal en tout cas enen ñaagui Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartani kala ko bawɗo tottede leydi ndi jangge jaam taw ma waw nafde e leydi ndi no hannit ni kono haade men yaltude ngal ɗon namdal ha joni de beela ene joga jorto tan janggo par ce que yimɓe en jogui yakar kala ƴettaɗo ma ɗofto hoorejo leydi ndi han hannit ni est ce que a sikkani soɓe jeehi no mbiɗani joni soɓe jeehi ha nder tan ma waɗ hakkude on ɗon gardiɗo e président Macky Sall hankkadi ɗum ñande fof waɗat hakkude Aziz e Gazouani Mourtal nan ɗon sakkiti ko hoolare wonno weddi ɗum koye kaso Niger mo ganduɗa nan ɗon hakkude Youssoufou e président Joni Bassoum nan ɗon ko nden hoolare iwi ha wiyede joni ko Youssoufou sakkiti less sababude ko wine waɗa ko waɗa ko yiiɗi heptude ha ɗon mi haalino hakkude Abdou Diouf joni mi haalino hakkude muɗum e Senghor caggal mum salani ɗum politique ko jam fo woni hen so tawi a wi neɗɗo woni lamɗo ha gayni yalti ha laaɓi wi kadi ne wima ƴeewirɗo wanni waɗirni te an anne a jogoto sehilaɓe a dañat seranaɓe ma a dañat wileɓe ma a dañat bandiraɓe ma a dañat disneteɓe ma ɓe jiɗɗa wallude a wawa oyalamo waɗa ɓe yiɗanno wadde ɓe ha gasa ko yiɗi wadde ko ha gasa ande kadi jiɗa waɗande yimɓe ma kadi wima ala kadi waɗanɓe walla waɗirni ɗum addata caɗele ɗe to banggue juɓɓude laamu so neɗɗo naati nannat yimɓe mum hebla kañum ne janggo ina jogo jokkude laamu ko ɗum waɗata ina wawi wadde caɗele joni jiɗɗen ko yaade caggal leydi caggal leydi noon ko onon gandi ɗiɗo dumunaji coup d'état bannoɗo to Niger to en jii darde CEDEAO position mo ƴetti haala noon heewi bandiraɓe mon foof nen haalira banggue ɓeynen mbi CEDEAO fotani wadde ko waɗi ko ɓeynen mbi ahan kay ko fotɓe yaade ke fotɓe yaade toon ha Sénégal ni ƴetti position mo ganduɗa hoorema nen hebla mintireɓe fotɓe yaade tawtoriyede on ɗon so tawi haala ka gasani ɗum ni aussi holko mbawata famminde hen bandiraɓe so moɗiyeno président Macky Sall mbiyanno moom ko ya koyɗe jokkere ɗam koyɗe ɗe watno nde Amadou Haya Sanogo itti Amadou Toumani Touré yo ya e saaha nde joom Kounda Traoré laami Mali waɗi caɗele o yeehi koyɗo dañi wule jaam arte leydi ndi kono mawɗo Abou ɗon joni beela sikkani aussi comme par exemple hande Sénégal koko tonggui par ce que CEDEAO aɗa andi ko fedde ɓe cinnini convention manam nanodiral wonde ɗum ɗo so waɗi ko ni mbatten beela aussi ɗum kadi tonganimo ha ɗo ha gandanɗa hoorema non mais hay on sahat CEDEAO no wonno nde o yetto CEDEAO no wonno jinmi wiide ko gila adanmi haali mbiyami koyɗe jamɗe o andira so yeehi omo daña jamɗe fotano arde haytoro ina fellodira ƴiƴam no huufa hoto ƴiƴam huufa e Sahel ƴiƴam huufa e Niger huufa e Afrique banggue hirnangue wiye kadi militaire jaa kadi duufoya tan ƴiƴam kadi laawol ngol teɗen gonda ɗen caɗele teɗen gandi wonko neɗɗo sikkata tawa wawa gasde mi wimo hen Burkina Faso kanko wanno feere ha jaam arti ha laamu ngu arti ha saba nagamo wadde guilande ɗum ɗo waɗi nde haade yettade ɗo e jiɗannomi ko yaɓɓa koyɗe makko kanko Allah no hokkimo woni o haalda e maɓɓe famde maɓɓe Niger 1974 idi wadde coup d'état joyi amani hakkude Séni Kunce ɓurno bonde ƴiƴam ruufi sappo e goo officier ene jeeyno hen ha saba nagamo Niger sahano coup d'état ji heddi noon ko oɗo coup d'état ari e saaha nde Sahel o dañi caɗele Mali dañi caɗele ha waylo waylo waɗi Mali waylo waylo waɗi Burkina waylo waylo waɗi ha joni leydi Guinée oɗo militaire kadi yanti hen ɗum woni leyɗele nayyi ko kamɓe ndendi ɗo nde ɗo seren foti ƴewtede e kadi kala ko gembi CEDEAO France ko gembi CEDEAO won leyɗele ɗe gona France inana gembi ɓeɗo koninkoɓe nayo kañenne reggodireɓe tawi ko sukaɓe kadi ko softuɓe te ina pelliti hen hunde foof ɗo yo neɗɗo miijo ɗum e gueɗal keddigal ngal ujunnaji ɗiɗo neɗɗo Sénégal najo eko fawi hande sa yi jeeɓe CEDEAO ɓe goyani o way kono ko Sénégal jogui ɓaya nde ko kañum wi yo felloye
ujunaji ɗiɗi Sénégal nayi nan toon ambassadeur haali eɓe jogoy wadde sappo e yeeso ambassade Sénégal eɓen toon goya saabu hannde Niger naaɓe wonduɓe ɓe hannde e oɗo mo ganduɗa ko cani kañum fof woni caɗele mumen elle ko Sénégal tan ardi gueɗe ɗe fof woni wiide ha joni kaldigal jaam ngal wawa wasa wodde yoɓe kaldu haala jaam min dan mi yaadani e yo felle so tawi fellama anda ko jogoy jibinde ko maayi e Niger ko gila Niger fuɗɗi gila 60 heures gila tan 60 ha itti 74 mo mbimami o irañumo fares nawato ne fixe peeji muɗum leydi ne maaya en jii Mali ko maaya toon ko te Burkina en jii délégation ngaji ɗi joni kamɓe fof gondi délégation ngaji mabɓe jeehi Guinée jeehi Burkina jeehi ɓe jaɓɓima kamɓe nayoɓe fof militant ɓe kamɓe gondi e kadi ɓe jogui wonɓe caggal mabɓe so séréa wino fella firti ko guerre kadi nattaɗa guerre gonnoɗo te en ganda holde yaltata ɗum aussi no wawi addude caɗele caɗele ɗe kadi mbaɗa répercuté ga e Sénégal meɗen nde Mali waɗa embargo nde nde mbaɗe Mali embargo nde ko enen ɓuuri hedde caɗele saabu ko Mali nannono banggue faggudu ko ɓuuri hewde enen ko keɓannoɗen e ko nannoɗen leydi Mali ko kono cikkanɗen tan ko Mali jimani e maayo wonani e gueeƴ ko Côte d'Ivoire ko toon ƴettata martis mum so Côte d'Ivoire uddi ɓeega uddi ayi Gambie faggudu mum ɓamti hen Mauritanie faggudu mum ɓamti hen Guinée faggudu ɓamti hen saabu Mali ko somoto ko e caggal leydi ndi ne adda ne wayno leydi wadde so guerre waɗi caɗele godat koto funto hoorema kadi koto CEDEAO fof sikku hannde o ko ñalawma goto tan min naati min pelli min momti min guitti oɗo koninke min juƴitini oya ala Gambie tan ɓuuri famde ko mbanno ko ha joni konin koɓe nan ɗon donc kam yo jaltu sa e sa foyi mi yaha joom ndilla donc so mbaɗi noon janggo Mamadou Dumbo salima woppude laamu holno mi jogoy wadde oɗo joni Ibrahima Traoré nan ɗon ko suka ƴiƴam mum no wuuli nana diwna hay goto anda ɗo fayi ko cuuɓe tokosel ɗum so tawi ɗum nawati toon holto fayi o wangoji batteɗi e nder Burkina ɗi o wangoji batteɗi e nder Mali ɗi e caɗele godaɗe ɗe ha tengte enen banggue men o moƴƴi koɓe mbaɗa kaldigal jaam ɓe mbasude pella hande en teska e leydi walla en teska e Afrique cukagu ngu ene yaltidi e doole kese beela ɗum aussi ala ko bantinata par ce que en fait pour min est ce que moƴƴani ɓe mbaɗa alterné ɗiɗi foof manam cukagu ngu e mawngu yaada wasa won tan cukagu ngu woppide yaha par ce que so yeehi kañum anda ɗo fuggoyto par ce que kañum yadata ke doole mawɓe en jogui expérience en gandi hanki en gandi ko ɗum ko yewti beele e potani tan liggodirde ɓe nanodira ɓe liggodo lawol gotol pour Afrique wawa yarude yeeso walla ɓe gaccat tan sukaɓeɓe e fuggo mo jogui o hande doole men kese ƴiƴam men kasam ɗon ko namdal aɗa andi Abbas hundeji ɗi ne hawni to banggue politique ko hendu duñi to banggue Afrique banggue hirnangue ɗiɗo kuddeta ji ko hendu duñi yo haw en yen ñing kuddeta ji ɗi kono yen dutto ƴeeɗo ko saboto ɗum ko yen dutto ƴeewen ko saboto ɗum ko e nder temedere capanɗe jeetati no altana wata diñoyi sali woppude laamu walla goɗɗo sala woppude laamu goɗɗo sala woppude ni ɗum addata ɗen caɗele militaire ɓe hankkandi puɗɗima nadde so Allah falanaki en Allah falnaki en ɓeɗo sukaɓe ɓe ngala humpito no feewi te ko militaire en so tawi ko ɓen jogui laamuji ɗi ma wat caɗele heddi noon ko wiyete ko hono fedde nde kalɗo joni CEDEAO ko fedde ele ko fedde sehlaɓe saaha sa waɗi caɗele CEDEAO ñaawima mbiya ala hen saaha so waɗima angé mbiya koye CEDEAO gonduɗa ɗo ɓe ɓumnat eɓe gulna kamɓe mawɓe leyɗele ɓe CEDEAO fonno ko so tawi yi neɗɗo jeeyaɗo e mabɓe inana fewje kono adda musiba rufde ƴiƴam bonnude faggude e leydi ndi ɓe mbiya ɗum aga e Abbas ko mbatta ko moƴƴani jibinta ko goɗɗum CEDEAO fonno ko so tawi no sali kuddetaji ɗi so yi neɗɗo no jokki laamade no laamu no fewani ina waɗa ko wela wi kadi woppata laamu ɓe kalda e jomum rento ko mbatta ko so ɓooyi ko ha sabba nagam o ɓe mbaɗa respecté kuule e dosde leyɗele mabɓe ɓe mbasa ɓurtinde ko ina adda ɗum e on saha noon so tawi militaire fini tan neɗɗo o ɓeydani laamu bonnani laamu ko min tan welami felli mi waɗi somi jiiɗi ɓe ñande jomum mais sa ƴeewi kuttaji mbaɗɗe Afrique ɗi foof ko mawɗo leydi jokkude wadde makaji wiide woppata ina waɗa ko welda ina waɗa ha sabba nagam o ɗum kadi addata deeƴal ko gonga noon won leyɗel nane leyɗele o no jogui ko way noon kono enen expérience men enen moƴƴi ko mawɓe joguiɓe humpito ɓe mbawa wallude sa ƴeewi joni Burkina Faso ko jibina ko 67 fuɗɗe kuddeta
kañum 67 fuɗɗe kuddata 67 1967 ayi Côte d'Ivoire kono Alassane Ouattara sanki ay kono mbiije ƴetti caggal Mouhabergue ƴetti Mouhabergue waɗi kuddata Gassoulan Babou ƴetti so gotol Côte d'Ivoire waddi koye Ghana ko 66 fuɗɗi wadde kuddata 1966 Mali 58 fuɗɗi wadde kuddata ayi wadde ɗeɗo leyɗele catiɗe fof koye kuddata tan militaire en guuri wadde kamɓe mawɓe artoɓe sulen ɓe yoɓe ndeeno ferguitade ɗo ɓen ferguitino ɗo ha adda ko adduno ko kono kam ko puɗɗen yiide ko yo Allah addanen wise ndiyam ɓuuɓɗam ɗum wasa wadde caɗele kono ko soyna ko ɗo ɗo ɓeɗo militaire sukaɓe nana ñemmodira en jii Nigéria président o laawinoma adan no maɗo joni o gakkino wina waɗa woodi ɗum ya o sees sa yahan sees kewito o wawi kewdoga ay arti decci mboɗo ñaagui Macky Sall président Macky Sall ko jamyamu ko joom wone yo yaw hen sees wona Sénégal tan kono Sénégal ne darajina anda kala ko wonɓe e nder hen so mbaɗi ko Sénégal ɓura dañde conséquence caɗele ɗe kono noon mi sikki keddiraɗe hojomaji heewani ko yawtete ko woni heewi dak kono mbiɗa yinno tan meɓɓande garna min e gueddere ñamde nde ganduɗa hoorema on ɗon lulniɗo biyeteɗo Ousmane Sonko hande omon wondi hen wonti caɗele mawɗe ko namdal ngal woni beela e nder histoire Sénégal wonɗo lulniɗo meeɗi dumbede tan ha yaɓani gueddere ñamde ha woppa rutti e nokkuji mum walla eyyi aɗa andi sahaji nden ko ɓurno hewde ni wona gueddere ñamde hewno waɗede laamu hewano ni hay yettade ɗon hewno ni ko so laamu jagguinan walla ɗi fusde ɗum waɗa ɗum service militaire forcé na ɗum ha saabu nangam o wasa won wannoɓe koyno gueddere ñamde kono noon yettanoki haaɗo ene yetto won gueɗeji ko ene addana aduna o fof nadde hen walla haalde hen ɗum yettanoki ɗon aduna o yettanoki ɗon en jii ko ɓurno muusi fof ko temps PA ɓurno muusi ko temps PAI e meɓen fof jettanoki ɗon saaha noon ko bolonde jooɓen nden jagganoma nden e woɓɓe waɓe noon a yiyat waɗa kono yettanoki ha wona ina adda tana mo adda wango walla adda ha sabba nangamo ɗum wonano hundeji beeɓe wadde ko sonko ko wonde balɗe ɗe o yeeɗi ha joni o ñamani o yahani kadi nden grève de la faim hewno ko jomum ne yaha seeɗa kono ñamata mais ñamani yahani kadi hayso jomum yeehi kadi taw ina safro kono ñamani yahani safraki so tawi ko gonga ko noon yaari ina wawi addude tampere e caɗele kono noon en keeɓi hanki kabaruji wonde yimɓe nana jaaha nana kaala wonde kaldigal waɗe ƴeewe holno jomum o ɗaccirte saboɗen gandi ko Sénégal gonɗen ko jaam tan jiɗɗen heddi noon leydi ndi ko leydi lawol mo waɗani lawol fawa e muɗum woni mawɗo leydi ndi woni goɗɗo hatta noon ko muusi ko fof politique janggo e mbawi wontodoyde eɓe mbawi yaadoyde e mbawi wontude sehlaɓe sababu mi haalino ñanden mbimi Lamine Gueye Senghor ko duuɓi jeeɗiɗi ina kaɓi Lamine Gueye nande Senghor politique ha ɓoyi Senghor ɓe bappodiri ɓe mbaɗi ɗo hunde foof duuɓi jeeɗiɗi Senghor ne yaade Mamadou Dia mais nde Senghor andi wawa yaade yaadana Lamine Gueye andi wawa yaade yaadana Senghor ɓe jaa ɓe belditi ɓe mbaɗi complot ɓe jogui Mamadou Dia ɓe cokki ɗum duuɓi sappo e ɗiɗi ha wumi ha maayi natti wonde neɗɗo te koɓe hamnoɓe ɓe gondata Abdoulaye Wade en jiiya kono mum e Senghor kono Abdoulaye Wade e Abdou Diouf idi nalino ministre mum koye laamu Abdou Diouf wadde ina wawi janggo so jam waɗi ɓe kalditoya heddi tan ko wonko Sonko haalno yimɓe muɗum hoto mbat grève de la faim saabu o wino kaɓeteɗo hoto jab fooƴnade famɗo sembe kanko ne hoto o wanno famɗo sembe yo haalde nanodire ɗum woni jaam leydi ndi ko noon ko ɗum jogori wonde jaam leydi ndi mbe sikkade wonata jaam makko kanko e hoore makko sababude gueɗɗere ñamde kamɓe yimɓe fof ne gandi muusal muɗum e rafiji ɗi tuumiɗe e nder mum fof ko wona ko ɗum mawɗo Abou ko weltanadema no feewi kadi mbe sikki émission o han kadi ari e hojomaji mum battidiɗi te ko haalte ko woni heewi sababuni enen joguino toɓɓe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore ma enen poti hen wadde développé inchallah par ce que en jii Karim Wade ha hande koreji mum nen jaɓɓo ɗum ronkama andede garal mum hon jogori waade Khalifa Sall aussi haala mum nan ɗonet e ko ɗum jeni ko nani hen mbe sikki mataw en batta so wona min dokkuma konngol tan battinigol ngol jogaɗa waynodirde e bandiraɓe on sa a jarama Abba Sarr mi yettima mi jarnimamama mi salmini jagaf Dimat jagaf Amadou Dia gonɗo to Pareto gollotoɗo ko fate ɓamtare joom ndeero ballo ɓesguji ɗi mo faray se majjinani hawti bandu men eɗen jettamo ɗen jarnomo e ballal makko e doole makko e wuro makko e leydi makko kanko e hoore makko kamɓe fof koɓe ƴameteɓe en kala hawno janan ƴameteɓe no keewi jagaf Amadou Dia calmini mum en jetti cuddiɗo o suddiɓeɓe hono Hawa Diallo jeewo galle o e Fama Loom
en jetti ba Ndiaye Dia pilar de l'air mbiyam ko commandant de bord perme kaadi koye laana ndi wowa yesso jeewa makko hono mo ganduɗa ko ladde sahar e lembelo Mariam Diagne mo ganduɗa koko betti andi ko bettaɗo eyyi en calmini Fatimata Kane Bodian wondude bandel Thielo e Abou si préfet en jetti en donima Amadou Moussa Anne en jafno bandiraɓe wona wonde fanno yanke ko yidde haalde tan so tawi oñima yoɓe jaafomi so tawi mo memmi yoɓe gaccanam hakke ko ɗo karten ha lawol ngol en calmini Amadou Moussa Anne eɗen mbiyamo dambolde jaam ko dambogol leeli foof so dabitima yo male yo mal allahumma amin ya rabbal alamin mawɗo Abou Diop Allah jarama kadi woni ni en welama mawɗo ɗo ɗo limtuɗa ɗo ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema ko ɓesgu dimat fuɗɗirade diagraphe dimat Elimane dimat hono Fatimata Kane Bodian diagraphe dimat hono Amadou Dia Hamme Demba e ɓesgu mum foof en baddon hen aussi honorable Aissata Dia Hamme Demba diagraphe dimat kañum vraiment ko dariniɗo darde tinde vraiment gam yo dimat yaaru yeeso ɗum noon en batta so wona weltanade émission KUCCUM ko émission baɗɗo fayida enen ñaago bandiraɓe kala ɗo mbaɗata abonné e chaîne min Piindi TV vraiment kala kabaruji jogorɗi kewɗi ma waw yaltude ɗo to bandiraɓe keɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha lawol gongol